Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi windande men hande. Windande hande nde noon ko ɗo nde jogori lelade. Mi wino on ko jangete e Pular heewani, ko teskoy tan namdoto. Kala ɓurɗoma wawde teskade ɓuranma wawde andude jangde nde. On jiiɗo henne windaɗo henne ko alkule laaɓɗe daɓɓe ko 5. Holko woni alkule laaɓɗe daɓɓe 5? ko ɗeɗo. Ay ɗe anani, enani, inani, onani, unani, ɗo haaɗi ko 5. ɗum waɗi wiya alkule laaɓɗe daɓɓe, walla mbiya masɗe Pular ko 5. A mbiya 1, E mbiya 2, I mbiya 3, O mbiya 4, U mbiya 5. ɗo ɗe kaaɗi. Joni noon an jangowo andu tan kala ko ɗo jiimi ko wayi ni ene wiye A. Mi anda kala ko wayi ni ene wiye E. Mi anda kala ko wayi ni ene wiye I. Mi anda kala ko wayi ni ene wiye O. Mi anda kala ko wayi ni ene wiye U. Joni noon ɗo wiya alkule laaɓɗe duurtaaɗe ko 5. woni alkule woni masɗe poɗɗe ɗe ko durta woni ko fooɗa. Ay ko oɗo A tan kanko woni oɗo A. ayide haɗa jiiɓade wonno ko A goto ɓeyda hen A goɗɗo mbawa fodde mbiya A. wonno ko E goto a ɓeydi hen E goɗɗo mbawɗa wiide E a fuuɗi. wonno ko I goto a ɓeydi hen goɗɗo mbawɗa wiide I. wonno ko O goto a ɓeydi hen O goɗɗo waɗi wiya O. wonno ko U goto a ɓeydi hen U goɗɗo wiya U. ɗum woni wiya ko 5. woni wiya alkule laaɓɗe duurtaɗe woni pooɗaɗe ko 5. alkule laaɓɗe daɓɓe ko 5. nden noon ko A, E, I, O, U. hay ɗum fooɗani. ɗo noon mbita ko A, E, I, O, U. ɗo timmi. joni noon o rewni hen alkule muume ko 27. holɗen mbiya ba, ɓa, ca, da, ɗa, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, nya, nga, pa, ra, sa, ta, wa, ya, ya,
mba, nda, nja, nga, koƴƴo mbowal. ɗum woni nogas e jeeɗiɗi wonɗo. E nder majje noon itta hen alkule ñonde ko 4 holɗen mbiya ay ma ko ñondal, na ko ñondal, ña ko ñondal, ŋa ko ñondal. ay ɗeɗo 4 mbiyete ñonde. ma, na, ña, ŋa. woɗi wiya alkule ñondiɗi naaɗe ko 4 holɗen ɗeɗo 4: mba, nda, nja, nga. ɗeɗo 4 wiyete alkule ñondiɗi naaɗe. wadde en paami ko ɗeɗo woni masɗe daɓɓe ɗe, ɗeɗo woni masɗe pooɗɗe ɗe. ɗeɗo masirte ɗeɗo alkule, ɗeɗo masete. ɗeɗo ɓole mbawa jangude, ga wawa jangude, ma renda janga. koma ɗum renda ɗum wawa jangude, koma renda tan wawa jangude. nden noon alluwal ma nanɗon teskuye ma yo wona hen, jawa ɗum famde, mbasa amde, ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbañiruɗa janga ɗiggita nafoɗen hen. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. ƴette jange ɗigga, ƴette jange ɗigga.